bismillahi arrahmani arrahimi. Bismillahi en puddiri me inde geno baɗo wonde wela ene welira en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam ɓurnaɗo windere. Julde kala ne hani fuɗɗorade ɗo tawi o jumani. E bandiraɓe min garti kadi waddude mon no min kewno waddude mon kala e saaha e oɗo waktu ɗo e TV Jam Sonko Sharon ɗo e Paris. E ne haalday mon Jaw Abdou Mamadou Abdoul Oumar gorko Koundel e Jam Sonko benke Mourali luggal e gulali cargal e ngakali pofo e weelo jeeri. Ene nangani en ɓoggi belɗi ɗi Jako Hamidou Hassan on ne ko gorko Koundel e Jam Sonko benke Mourali luggal e gulali cargal e ngakali. Bandiraɓe wiyoɓe mbimi e mbimami to gonɗon e to gonirɗon yo jam iti salama woni mon. Mi salmini on calminaɗi tedduɗi jaaduɗe e needi e neware. E bandiraɓe holi koɗo men hannde ko bobo joom jamanu cogolel ceganagel ceganeji kangene ŋaccere yontaɓe. Koɗo men hannde ko miñi men ɓiyu men e Salif Sarr. Sen mbi Salif Sarr noon mi sikku e nawtanmo to Koundel e Jam Sonko benke Mourali luggal e gulali cargal e ngakali fofo e wendi jeeri. Suka men hannde joɗaniɗo en to dowlaji Amérique e jaaruɗo to batte nalankagal nalanke belɗo dande jeeyaɗo to e Koundel e Jam Sonko gonduɗo e goomu mum e yaadiɓe mum woni fedde wiyetede mumti gonɗi to Amérique. E eɗen gandi ko sukaɓe dariɓe dadiɓe daraniɓe ɓamtare leñol daraniɓe ɓamtare fulɓe e yo Allah junnu balɗe mabɓe moƴƴina battane saabu gurdam mabɓe ne waɗi nafoore. Ɗum noon Jako Hamidou Hassan to nannguɗa yimre men walla leɓol men jafoɗon no baɗɗiɗo yanara to gaccanta en Koundel ɗo yata gaga Salif Sarr tojjanen ɗo dande woni to yimanta en Koundel. Ɗum noon Salif Sarr tojju dande guiɗo. Koundel e Jam Sonko ma Sonko benke Mourali ma luggal e gulali ma cargal e ngakali ma tokomaji woni funnange ma nima woni hirnange ma poɗe ko gese walo ma sincan koye gese jeeri ma Koundel ko jiri neno yam e jiri nenam Koundel ko sare babo yam Koundel eto sagataɓe ma Koundel eto yimoɓe ma Koundel hande mi dore ma non tigi Salif Sarr to nannguɗa Koundel ɗo en mbi Koundel e Jom Sonko e foyla ɓoygo goram ko wuro tanam go cifortomi to laaɓi pecciti gila dow ha fongo jarata no welduma haso mbaɗiɗa ko e dow jom. Koundel cosaniyankoɓe ñiɓɓe seedam ko ɗi jamaji cosaniyankoɓe himmirɓe seedam ko ɗi jammaji to liɗɗi carotono cahe e ɗin weltaji ɓuureki caku annode ko cinkal e ɗin sahaji to ladde ko cinkali colli nandi e kolli min ginnirri ɗum jimɗi gundoji e deɓelon kedde ndungu goram ha mi wari sukaɓe gandani o hanki kono kawis heeɓi mawɓe ronkuɓe heftinde oɗo hande jirlimi e laddam ngam yidde yitude hanki mo mawɓon fonde jayɓe are hakkillam
ɗon paammi naftino ɓesgam ko ɗon jimi beeli e gese tanirabam ma wuuɓe e beelel julo goni seede haalam wendu tokomaji humpaka ko haawi kam ko ɗon poofoy e wendu jeeri mawni latini e laddam mo rewo emo worgo tokoraɓe hayre wuram tulde woɗere nanmi e haala mawkam tulde tumani to mbarno koba wañobam luggal e gulali laatima wendu awobam Seydi Sarr jokku golle tojjudani awoɓe nayi wuram e nayi wuram remoɓe nayi wuram e nayi wuram hay aynaɓe nayi wuram e nayi wuram teddugal newale wuram anduɓe nayi wuram e nayi wuram janguɓe nayi wuram e nayi wuram sernaɓe nayi wuram e nayi wuram waliyaɓe nayi wuram e nayi wuram fulɓe rimɓe nayi wuram e nayi wuram jambareɓe nayi wuram e nayi wuram hulɓe kaace nayi wuram e nayi wuram ɓe kulani mayde nayi wuram e nayi wuram aniyankoɓe nayi wuram e nayi wuram ɓe mahi juma e nder wuram Seydi Sarr to riñi e yargo ɓuuli sawdima mayoma tufde kaƴel payaki lombi mayoma lawol jangbu mi mbenno ko joli e tellade ma pale samme ko pale palide e mayoma dungel e dancadi ketanani sara e ɓesguma ko ɗon dunde dari lombi ɗum e hakkude mayo gila do ha haygo koye mayoma gila uyi ha anda ko benke kunel ha hande mi arti e joom sonko gendima barkel baydi faal hetti ko funnangue wuuro ma ɓennatano ɗon kay garɗo bonnande ɓesguma lewe gawdi bukkel e settowol jeji ma luggere nayki nayi we nder jeeri ma tulde nima jambal fuɗata huɗo ko winde rangaɓe ma gila ɗon ha sambuye ko e beeli ma hayre nana tiiɗi moftude so tarif ma ko ɗon woni dooɓo saare serembe ma ha hande en garti e jaam sonko benke murali ma kooli hammadi e delo hammadi ko taniraɓe wuuro ma sonko bummu e gata bummu jeyama e asko ma sonko laami kundel woni joom sonko benke murali ma gata laami to e matam e kagulade kaggude ɓuuri kayɗe wuuro ma ɗon ɓe mbiyata kayɗe ɓuuri jowlude juma towti jinte kuɓeje ma ha hande en garti e joom sonko benke murali ma Mamadou Mara e ceerno Abdoulatima serembe ma ceerno Huuɗo e ceerno Amadou e ceerno Samba koye anduɓe hanki ma kudel mi wawa jarde sagataɓe ma ngam moƴƴere donɗon e mawɓe ma boɓe garduɓe nanguɓe cuɗari koye nokku ma yimoɓe sagataɓe teddine ɗanniɓe ma yo wuur kundel ɓamto joom sonko inde ma Seydi Sarr tojjudande Salif Sarr ya ala yurme yaafoma ceerno Abdoul Jawne ko kando Allah wonnoa ceerno Abdoul ko kando Allah kunel naɓe kati mama ay worko ati mama ɓe kati mama basuji naɓe kati mama wuduru naɓe kati mama ɓe kati mama tokomaje siwi kati mama ɓe kati mama wuro sane ati mama ɓe kati mama kunel naɓe duwani mama
a jarama min kettima dande welde nde e yo Allah jullu balɗe moƴƴina battane gurdam ma waɗi nafoore jarama abda e ɗum jawa noon